baɗan tarbiyya ne da fitalimin gwanin lesmu rabbi bemur egunas mufidul muridi muhammadu sa'idu as'adu mas'udu mur egunas. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe a Yawo Pindi TV wonɓe e nder leydi Sénégal hay bowal leydi mone mon foof salminama inde manama e yettode sikela eɗen ɗo e Dakar mo Madina Gounass édition hitande ujunnaje ɗe nogas e nayyi 2024 hande ko alkamisa ene woni 2 lewru witendu mai hitande ujunnaje ɗe nogas e nayyi ina hawri e balɗe jeegom e oɗo Dakar nde hitande 2024 joni joni koye jaade leydi Sénégal paɗen jayde leydi men e oɗo subaka hande alkamisa ene wayno arti koye titode ɗiɗi ɓurde mantinade woni jillu horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗi hanki toon to Thiès nokku biteɗo Mbourkat kono kadi ne tawe hen oɗo rapport biteɗo hono rapport mbo OFNAC puɗɗortoɗen ko jayde Le Soleil guendire nde oɗo subaka hande ne wayno wi ko hoore leydi ndi woni le chef de l'état ene tawe walla yillima toon to Mbourkat nokku tawteɗe Thiès ene wayno noon teskama toon nokku on ɗon mo ganduɗa ko nokku bonnaɗo no fewi walla mbeni nokku pecciraɗo galleji tawi hokka ɗum ene wayno tan ko yoga yimɓe jaynenkoɓe enen mbi ngal dokkal ni addi toon ha joni haaluji kewɗi walla jibinina haaluji kewɗi saabi on mo ganduɗa kam woni hoore leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ene wayno dartini kala ko fate banggue ɗinat haaliji no jaynenkoɓe mbiri jayde enquête e oɗo subaka hande ne wayno kañum ne arti mbiyen koye o rapport mo ganduɗa wiyete ko rapport Cour des comptes tawi ko dossier Prodac jaynenkoɓe mbi ko le verdict de la cour hollirde wonde tan ene wayno ko ɗon Cour des comptes de ene wayno memani walla ne yurnaki jogogal mo ganduɗa ko woni Mambay Niang ɓe garti e ko witti ɗin cimta jurnaɗi walla mbiyen ɗen golle jurnaɗi ne wayno tan ko 2018 2019 2020 kam e 2021 ɓe garti wiide wonde kadi holno état du Sénégal wayno aldiniri ɓeɗo witteɓe loka Afrique ɗin konguɗe sifaji kadi ne tawe e nder nden jayde witende enquête jayde Le Quotidien kamne arti on ɗon rapport mbo OFNAC mo Cour des comptes ɓe mbi ko les faits saillants no jirɗon ni gardede bindol capanɗe nayyi dossier kañum woni ko nawa e tabal witeɓe ha joni parquet général tawi waɗi ɗum koɓe ɓe ganduɗa kañumen goni OFNAC ɓe garti ɗin manquement ji to banggue gestion ko wiyete marché public toon to Prodac omo ganduɗa ko gonno DG Dakar Dem Dikk kañum tigui joopa sodde ko tolni walla siɓade ko tolni e capanɗe jeetati millions e koppeje CFA e ko yiwti coggu kala oto mbo sonno e saaha laamu kanko ɗon maître Moussa Diop Besbi Le Jour e oɗo subaka wi ko rapport OFNAC e on ɗon Cour des comptes ɓe mbi ko les cas phare no jirɗon ni on ɗon jeu de mom ɓe mbi ko Prodac Mambay Niang ene waɗi tan kañum ni oɗon contrat mo wanno traîné tawi ko Green 2000 Pape Malick Ndour kañum ɓe mbi ko cas pour la cour hollirde wonde tan onne kadi alhaali muɗum yuritama kona ɗum ko Dakar Dem Dikk maître Moussa Diop ɓe mbi ko ne roule pas dans la bonne direction hollirde wonde ko ɗon neɗɗajo de ene wayno fortanoki e saaha gardigo muɗum jaynenkoɓe ina jañi hen e hello mumen jeegom ha jeetati e nder nden jandi witede Besbi Le Jour Vox Populi e o subaka ene wayno arti e ko yiwiti on ɗon rapport mo mbi tan ha joni ko ɗum Thiaïsa Yago teska e nder on rapport 2021 2022 2023 ko yiwti e on ɗon Cour des comptes ɓe kolliti wonde tan ko ɗin dossier kala jettima ɓe ganduɗa kañumen goni witeɓe hono parquet général leydi meɗen Sénégal ɗin konngudi kala ne jaaji kono kadi ne tawe hen jillo makko mbo waɗi toon to Mbour 4 tawte ko nder leydi Thiès kanko hoore leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye holliti wonde tan maɓe jaa ko wiyete mo yaa hen ha ɗum gasa manam ha gueɗɗe kala defta lawol no hannirta niyete jayde l'observateur kañum narti on ɗo rapport mbo Cour des comptes 2021 2022 et 2023 la cour mbitande ha joni ko ari limande bandiraɓe ko yiwti ha joni e ko laaɓani walla ni ko tulme ko yiwti on ɗon fannu on gestion scandaleuse mbo Dakar Dem Dikk ɓe garti on ɗon gestion mo ganduɗa komo fewani toon to banggue Prodac kono foof de jaynenkoɓe mbi ene wayno ko teska ko yiwti on rapport ko hunde mantinide no fewi ɗin konguɗe ne jaaji e nder hello mabɓe tati e nder nden jandi witende l'observateur
jayde Walf Quotidien kañum ne ari e nder lokoji Walfadjri ɓe mbi ko cumum tawa walla ni waɗi e nder on galle jayde leydi Sénégal ko ɓatti 2 millions e coppere CFA to banggue dégâts matériel woni ko teska ko boni hen ɓamtugol on ɗon Walf FM e Walf TV noon ɓe mbi wona ñalawma janggo jogori teskede ɗin konngodi kala en tout cas ina jaaje hello jeeɗiɗo nder nden jayde witende Walf Quotidien tribune sport ko ɗon natirten jayde men coftal balle oɗo subaka jani en koɓe gaari koko yewiti ha joni ko wiite hono sunare memde leydi men Sénégal ha tengte lamba coftal balli ɓe mbi ko rafi makko o wattindima tigui nawdemo au revoir Gaston Adio le Don King manam on Gaston production Gaston Mbengue kañum tigui hawre ladial e jamma beɗo ɗo jayde le public kam narti hen wi ko laalit sénégalaise ne wayno oɗo saha hande woni baayo wonande sippiro ngo sababu noon ko Gaston Mbengue kañum tigui hawre ladial Don King dollar en yeehi noon jaynen koɓe mbiɗe ɓe garti e natal on ɗon gorkajo mo ganduɗa ko gorkajo tigui golliɗo golni leydi Sénégal kono kadi gollani lamba leydi ndi guddirten ko jayde Star Quotidien to banggue coftal balli Ligue européenne des champions demi final aller Paris Saint-Germain ne wayi tan kañum foola toon to Dortmund ɗum waɗi ko hanki kowona ɗum ko jaynen koɓe garti Europa League Marseille Atlanta ko hande saga 19h ɓe koliti won tan ko OM e ɓen Sénégal naaɓe ina kay daari walla ene keeɓi gam wawde tigui wadde ko wiyete on ɗon option jaynankoɓe ene wayno kolliti wondene oɗo saaha mo kalten ko ɓen Marseille naaɓe ene wayno tan nana keeɓi gam tigui wadde option tindade ko yiwiti on qualification historique to banggue final musidɓe tedduɓe ko ɗum wonno komin tongannoon e jeyde leydi Sénégal e oɗo subaka siftinen gonɗen ko ɗo e Dakar mo Madina Gounass édition 2024 to caméra woni toon ko Djiby Dieng Amadou Moussa an Gawus Dia ko e dendagal équipe o kala ina tawe ɗo eɗen mbiya bandiraɓe ɓiyade men e mabɓe ko janggo aljuma so Allahu lamɗo jaaɓi yon gone jaam mbaɗen tarbiya inedi pittali men gonen lesmu rabbi ɓe mur e Gounass مفيد المريد محمد سعيد أسعد مسعود مور إغناس